haala ko ɓe minnumaɓe sanzino hayno jangirten almadata almawdu alhuruful hijaiyatu samaniyata hurufun alfa wahiya alifun bahun tahun sahun jimun haun ɗeɗno musiɓe mawɓe amen no ari wi men lampicco sareedu ha mawɗo lamalif ta koyngel ɓe no ara yuncanomen ɗo haɗi ɓe mawnina ɗum ɗon ɓe mawnina ko ɓe tawri kon mawɓe maɓɓe ɓen wono abase fa kun quoi en tant que ɓe ardali min halan ma ɓe ñunco ko ɓe yawno kadi ka arabuɓe ɓen ɓen inni ɓe waysi ɓe waɗa e tajwid ardiray ko wiyete ishar ihfaw idgham bi hunna idgham bi khayri hunna iqlab nun sakina ɗum ko sartiji tajwid ɗon non e daro non aysa yiɓe ñunco ɗon inna ino arabujo ko ɗum kala ƴettuɗo ɓernde arabu alpha jon ko ɓe mi andi ɓen ko pellet ka criminel ko ɗum haalirta do ni ka wonɓen ɗo ni e a nanataɓe no haala fi ceerno Sadou mo Dale sa yiɓe no inna imamu Bukari no windamma deftere yahi walakin haha walillah machallah ɓe wiyano machallah koyi oy ɓikkoye ɓo mawɓe mon no ari a windi defte ceerno Sadou mo Dalen en ceerno Samba Mombeya en ceerno Aliou Ɓuuɓa Ndiyan en waliyaɓe Fuuta Jalo no windi defte Fuuta ɗen hino on mbawaɗum ɓiɓɓe Fuuta no yehi Arabe Saudi to walakin haza ya habibi sunu zawwa walla tawwa 100% walla muskila asm ay eɗon